No wayi? Ça va. Tu vas bien? Ça va. Non, no foti de. Tu es vraiment ravissante. Ko nanngitoɗaa? Mama, hey, ari joɗɗa ko quoi? Ɗam mari ko mi haalantama quoi. Ɗum ɗon ko ɗo. Non, e juróom ma no foti fof. Mama, min, depuis mi dari ɗo ne, mi ari o pays ɗo. Mi yaali weli kulawo ma. Wallahi, hey. Min kadi min. Tonto e ñallan faala hannde. E yalta. Ma yiire nokku goo quoi. Problème alaa e ɗum. Moi, j'ai plein de voitures, hein. La mari oto boy. Ah, mi wuuri. Lawa ma hakkude, wala lawa ma hakkude, hein. Gonga ma. Lawa ma hakkude ɗum. Mi wuuri jam. Ah. O saabi ɗo, ko saabi o ɗo, lawa ma joni, lawa e doginde ni, ni. Lawa e doginde, hein. Ne, waɗa e joni. Lawa e doginde, lawa e doginde, mi jonna nga, mi jonna ma e ha joni. Seeɗa tun, no waɗa moƴƴa. Walla wawi seeɗa. Kono a taɓa en ni e yalta na. Waɗa joni. Bon, ɗum ɗon na problème en, si tawi ɗo wawno miɗo wawma jonde saabi on ya oto on après kikiɗe yiide mi ƴetta ɗo ya oto jan en. Min ɗum na problème an noon kadi. Problème ala, min en cadra. Eh? Maître, on jaara. Eh, maître, ça va? Eh, alhamdulillah, non. Walla ko mi jonno ko lanni. La, newata. Newata lanni. Newata lanna gila mi jonno no tan gila lero mo mi jonno to wala mo to. Onon fini. Lero mo mi jonno to e waɗa nangol ni. Oto angal. Hoore ma ne no jooɗi go. Nana ɗo, depuis ça. Nden no ɓuri waɗde noon no mbayan adi ɗo. Kadi ko ngal ɗo, an jooma ngal ɗo kadi. Abonnez-vous et laissez votre commentaire.